Anjar. Anjar. Kun. Kau wow so minute. Et kun fi diga hanki. Ranking est 2h du matin. Mere wali ka sudo amen goddo ari konki bafa. Jako be buyi ardi konki ngal bafa. Men landi ko hombo. Oni ko min saliu. Birangi ni saliu en hi oni men men anda ente do saliu innete do saliu ala ka sudo amen ka. Ben ni awa ko honu fala da oni ko. Men gudi tata de men anda ko hombo. Après mene mari lokate jo wetel Usman o wi acce mi uddita mi anda ko hombo Usman Usman Diallo mm-hmm. Oni acce mi uddita bafangal mi anda ko hombo wiran inni hayse a udditale baye en anda ko hombo no gasa hara ko sula be yari ko sorti wal to be wi ka kulwar be yari ka sorti be udditi bafangal fi ndar gol ko hombo be udditi tun tay sori ben no dari be mabbe no joyti arm be dari. Après biran kombiti bafangal hari be huli be jogiti ko salon be ari be wi julbe Allah faabe men bandi aranime men fo men jikiti me ye ka salon ne tun ko to suin acce mi uddita mi anda ko hondum. Après be ne sa uddita al ko mi nyangan jiwonno ka sutu o yulnori ka fineter o hi sori ben no dari no joyti pinka fe ka fineter jamen ka dambugal kauta lamen be ben lega. Après tout nena ngini ko sori o wi hin ko sori après mi ardiri ka couloir mi dari mini ko an hombo selon o jabila que c'est la police mini la police vers les 2h oni wi on est venu pour votre sécurité mini a nini sare de moja mi anda on mi anda ko police on dum wi ata auditu de bafangal e wonde mati o ler do sare de laba kango inni ah ton udditale on va défoncer la porte pour rentrer pour vous éliminer tous haliri non minni awa yo habbo ye aller prendre mon fils pour venir ouvrir la porte. Alors exprime toi en français puisque tu sais parler français. Non selon no jabori la non ko français won no lang e wolande hmm après mi ngal minni mo yo habbo mi etta bi do ngo mi ara muddita bafa ngal. On est oh c'est déjà trop tard parce que ben nate ko be arani ko be hendo be yaha me woni ko salo me wuttude faabe me wutti faabe ha me ye udditu go fenêtre gidi fi si me wutti faabe après i be dari be joyti pinka be dari ka dambugal kautal be ben fo kala udditu do baafal mu wo i be wadi arme mabbe on yewonti ben na rentrer dégager rentrer à la maison be i hala dum. Après be iwri ton be entouri sudo amen dum menen joni be woni don be bonnude bafangal bay be konki to be konki be konki uddite uddite ko police uddite uddite be jokki dum ben ko police uddite be bonni teni noir goton hari o bonaki teni be non no maski giten be maski be wadi unique noir ko goto pet wonno maxaki wadi chemise blanc et gilet antiballe no wadi dum. Après men aldo men dari tay men fo men huli men nati ko den chambre men de wullude men den futtude faabe be bonni ba fangal be tappi be tappi be wawali be tappi miron be fusi miron be udditi ba fangal be nati ka den surame tay men de mari lokatejo inete do sirajo bari be atori ka chambre on golle on non wonde on ko judo o biredi ko wande wande walata der ka ko judo o biredi be nguma ko ko sowido e minyirawo makko gorko bay woni be bonni ba fangalo inni minya makko to soru ko le janki wona ton bay kanko wada hay hunde o wata e dogude o acca fami makko be ari be atori mo kanko be cieni mo be feji ka salon be nati ka bay be oti ko salon be ka bife jonci wondi don di fo be hibbi de ka kunde sudu be fuyi goto goto jonci di fo be dumani be deranji sunu be di desordre be nati kadi ko chambrame temene robbe fomi den joodi biro angen e bengu locataire be amen be minyira wan jiwon e gorko me den joodi nena wi yo minyang an gorko natu baybe wi be haaja ka e rewbe ko worbe ben be fala nena ini yo suudo ka dundo honno ko le danki o wi danki wolu woni mi suudata ko le danki mi accia on kala ko wadata wadi da en do en fo be ari be nati be jetti on non kadi be cieni mo
après be yaltini on don tay koto usukari no dari ka bafal be ari be nangono be vipiti mo koto usumbo Ousmane Diallo on non ko on lewno on non ko pade o yeyata sare après be vipiti on non kadi ko salon be habbe jetti kenon be meloti mo kango kadi biro an en no wulla no fala jokkitugol godde mabbe natti jaabi wo kala jokkudo be wobe fellaimo yo me woni ko woni don si men bouji impa be eliminer men fo be fejja min dirange nga wa be yaltale men jodi kan e suudu be yalti be rewri ka law ngolawol do ni be continue selon wa automatique on no dari do ka otom be jondum bay be yahi jama ngari non inni a me dani faabe me dengal no faaba goddon kono yaltu do wohi be jogiti pinka be ende on tigi o fejju ka der suudu pay koy koy aro no pay koy no iwri do ka ben kambe be yippi ko wal danewa no fejja sori be non der do kisa men inni pare ko don be nabi mi nyang an e ka der be amen be bangal fusu winda apre men jodi do han kono han han ko men feondi do ni men andali fi mabbe telefon jame wonno din ko salon me den branche be nabori fo telefon an har no hubbi itti ko be iwi do mi do tantude numero an on ala no fejjude kono woni hanka bimbi do ala fejjude ande kadi joni men andali fi mabbe hanko sayon feundi do men anda fi mabbe ande non ko noni fondo mo battane ko ko fejjido ah mi waata si mi waata inde do ko dum do maado parce que men anda ko addibe men anda ko addibe men anda ko be arani e wi mabbe ils ont venu chercher les garçons non be wolani be dum non dum men andi be woli dum non non be woli ko mission be ari do ben be arani men ngini aw dum non men andi fi do han ko dum do men dia na ko na di be donc ko do be bonni be nati ko do be ari be ronki on kiri laki e pi men e wadi filoti be tapi do ambe ronki be ala udditagol are be mari umbe wadi be tapi o mir do be tapi do ando udditi be solni ni jungo mabbe gondo be sorti filoti on be nati o be nati are ko be jelo ni parce que be dudi ko goto pet woni bona kiteni ko lutti ko fono watiti Yeah, darling.